ndonka desoowo haa woɓɓe hoɓɓe ngara ndesa nawa. Fulɓe mbii noon, meere woppaani wiige wiinde. Nde wonnoo yumma ko daaroggal ɓiyum debbo, ine foti jogaade needi moƴƴiri e nder wuro mum. Te gure ɗe ko kakindiiɗe, yimɓe fof ne nganndondiri, ayiba ne yaawi. Tawde jinnaaɓe ɓee ne ko ɓooyɓe wuurde. Te yimɓe gure ɗe ine nganndondiri, ko ɗum addunoo yo jinnaaɓe ndaartan ɓiɓɓe mumen resooɓe walla ɓe ndesi. Woni ngaafdi moƴƴiri. So ɓiɗɗo gorko noon mawni, anndi no wuro hoɗiri, anndi ceerungal cuuɗi ɗi no mbayi, heɓi jawdi muɗum ndi jeyani hoore muɗum, o yii mo yiɗi, omo waawi ndaartande hoore makko debbo, o tawna jeewo makko, ko ɓeydaare ine moƴƴi, tawde omo waawani. Kono kay, tawa o mawni, o fuɗɗiima anndude ko jinnaaɓe makko ko nganndi, anndi galle e ngesa wonto nanndi. Wonto nanndi njuɓɓudi. Galle yiɗi ko aawdi rewɓe moƴƴuɓe. Ngesa ne yiɗi ko aawdi jenngooje nde keele ɓole. Gabbe cammeeje ɓutte kaarɗe ndiyam, celluɗe laaɓɗe, ɗe ngalaa dimmbo, ɗe ngalaa ɓorgeeli. Ƴeewa leydi kooddi, moƴƴiri walla gawƴal ngal ɓoraani, keewngal wiinde. So kooddi, a lewi, a duppi, nde foti. So gawƴal ne, a duggitiima, a ruuƴi, a duppi e sa'a mum, a aawi, nde foti. Toɓtama fuɗi, a remi, a remtiima, nde foti. E so hokkaaka, bonnaaka, ina hasii moƴƴat so daɗii e bone mboros. A heɓat heen nguura hakke tolno golle ma. Anndi hiraande ɓetetee ko gila subaka, ñalla feewneede kono ñaamoytee ko jamma. Ko ɗum waɗi ngesa saɗa golla ɗum ko gila ceeɗu ngummotoɗaa, kala nde lappuɗaa 1000 anndu 500 keɓaa ko e ceeɗu. Noon remannooɓe mawɓe ɓe mbiyatnoo, miin noon mi wonaa demoowo mawɗo. To bannge galle ga, so a laɓiima mboomri, ɗum woni yeru kooddi ndi. A laɓaniima ɓiye e nder cuuɗi wuro, heen wooturu, yo tawde mboomri ndi baamum ne anndaa, tawa asko mayri jiiɓaaki, tawa ko cellundi terɗe e hakkille. E kono ndaar yummum de, tesko yumma o, mbele yummayri kufune ne tiimi yummayri. So kufune ine tiimi yummakko, kanko suka debbo o, ine haani ɓiye so ɓami ɓiyiiko, ma ɓiye o tiimmo kanko suka debbo o. So gorko mawni dañi, waawi resande hoore mum debbo. So tawi mo dartata o ko gawƴal ngal ɓoraani, woni diwo laaɓɗo to iwmaami, suka celluɗo terɗe hakkille, newiiɗo tedduɗo, joom needi moƴƴiri, mo ɓesnaani no feewi, jogiiɗo kadi loowdi moƴƴiri, tiinno so aɗa resa, res debbo ma. Ko ɗum woni ko wiyetee ko gawƴal. Ne hasii so a ɓamii mo, kono ndaar de ko adii nde ndesataa mo. Ƴeew ko adii nde ndesataa mo nde, mbele kufune ine tiimi mo. So tawii noon kufune ine tiimi mo, ndeka so a resii mo a tiimat mo. Ma o heƴ e les njiimaandi ma. So woni e junngo ma, aɗa tiimi mo. E so jibinaniima ɓiɗɗo, ma o wallu ma neede ɓiɗɗo to batte needi. Ɓiɗɗo gooto e jinnaaɓe makko ene jogii geɗal. Gooto e jinnaaɓe makko fof ene jogii heen geɗal to batte needi. Baaba ene jogii geɗal needi ɓiyum, woni gorko walla woni debbo. Yumma ne ko hono noon, gooto heen fof ene jogii geɗal muɗum e needi ɓiyum, so gorko walla so debbo. Kala heen mo geɗal mum tawaaka e needi ɓiɗɗo, so debbo, so gorko, battinan e ɓiɗɗo he, battinan e needi ɓiɗɗo he, woodan ko ŋakka e nder needi. Nde tawnoo noon ɓiɗɗo ɓuri ɓattaade e suusde e woowde kala ko yummum, ko yumma ɓurata wondude wallude sukaaɓe, omo waawi wallude ballal laaɓtungal, haa sukaaɓe galle ɓe teddina baamum en. Nde tawnoo ɓiɗɗo gila nam wumtaani, so woyii ko yumma ja faabotoo. E so soɓii ko yumma laɓɓinta. So yii ko huli moolotoo ko yummum, so heyɗii ko yummum, so ɗomɗii ko yummum, so fawngii ko yummum huufata. Waala wammu ɗaanotaako. Ko ɗum waɗi, banndiraaɓe, e aɗa nana ko heɓtii hay mawɗo mo waare raneere wiya haa neenam, kono haa baabam woowaani naneede de, ko haa neenam. Ɗum noon ko batte ko yumma o faabotonoo mo gila ko suka mo waggiɗi. Ɗum noon so tawii yumma o walliima ballal laaɓtungal haa sukaaɓe ɓe teddini baamum en, nde tawnoo joom galle woni baaba, jooɗotaako ko ndaddoori, ko raddi fof addana galle. Ko debbo woni joom galle, ko kanum debbata e galle, nde hoɓɓe galle e ɓiɓɓe galle fof mbaawa debbude e nder galle. Galle mo alaa debbo ko gaal ɗemehe. E ɗum noon, kanko debbo so debbi, ɗum woni yo waaw jooɗaade, o waasa wonde jiilotooɗo no feewi. O ƴeewa fayannde mawnde, o ndefa mbelndi, ɗum woni ngadiindi. O hebbina looɗe ndiyam. Ɗum noon, nde hoɓɓe e ɓiɓɓe galle mbaawa debbude heen. Ɗum noon, ine wiyee ko baaba foti neede ɓiyum gorko, kadi ko yumma foti neede ɓiyum debbo. Wonaa noon. Baaba ine jogii geɗal e needi ɓesngu mum ndewu, ko noon ne kay yumma jogorii geɗal e needi ɓesngu mum nguru. Ko goonga noon, ko baaba foti jannginde ɓiyum gorko o hono mbiruyaagal aduna, gollinde ɗum, jannginde ɗum ne saasiri, ne dañiri ganndal, ne dañiri ngalu, woni jawdi, haa waawana galle, haa waawa roondaade galle. Ɗum woni noon ko wiyetee ɓiɗɗo gorko so jibinaama, binndol ine winndee tiinde muɗum wiyetee ko gajaka. Gagarwaniijo o wiya so jibinaama yo ɗaɓɓu ganndal, ɗum woni waɗ mo e jaŋde. Ja o, dewɗo e ga o, woni yo ɗaɓɓu jawdi aduna. Ga battindiiɗo o wiya nde o waɗa galle. Holko tagi ɗum noon? Ko ngalu reenata galle, kono noon ko ganndal reenata ngalu. Ɗum noon, gorko foti ko saasde. Wonto Mamma Samba Diop Murtuɗo wi, debbo e gorko poti, alaa ko seerndi ɓe so wonaa needi. Needi ndi ne, gorko neera ko sirŋinaade, sippireede e foolde, debbo ne neera ko nehaade e ɗoftaade e yonikkinaade. Ko ɗum ɗo seerndi ɓe. Kono kamɓe ndenndi teddungal o debbo e o gorko. Ko noon kadi yumma fotiri teddinireede ɓiyum debbo. E yo nee ɗum. Ko noon fotiri neerude ɓiyum debbo ne waawiri golle debbo e nder suudu mum. E no laɓɓinirta hoore mum e tuundi tawaandi haa e keɓtiindi, gila e nder reedu, haa e nguru ɓanndu, haa e comcol, haa e suudu, haa e galle, haa e seraaji galle, fof ko maa laɓɓine. Laaɓal gorko, laaɓal ɓiɓɓe, fof woni koye juuɗe rewɓe. Baaba ko ndaddoori, ko raddi fof addana galle. Ɗum woni rema ñammina ɓiɗɗo, ayna ñammina ɓiɗɗo, e ñamlo ñammina ɓiɗɗo, so ronki jarana ɗum hay wujjude ñammina ɓiɗɗo, mbele fof ko haa ɓiɗɗo diwa. So holi ko hono noon, golla holtina, ñamlo holtina, jarana ɗum hay wujjude holtina. So ñawi kadi ko hono noon. E fof de fawi ko e dow baaba. Ko kanum woni wakiilu galle. Ɗum noon, kala ko toɗɗi galle o, ko baaba toɗɗi. E ko kanum woni wakilaagal ngal, koye dow mum fawa. Ɗum fof de ko yo ɓiɓɓe galle ɓe ndiw pirta huunde, mbele ɓiɓɓe galle ɓe mbaasa hoyde, ngona joom en needi, wuurɓe, selluɓe. Wakilaagal baaba e galle alaa nanndo, kono darnde yumma ne kadi e ine tiiɗe nder galle. Sabu ko yumma sawana ɓiɗɗo lebbi 9. Paawle pew fewe, haa ñande ngati were. Muynam duuɓi 2, ndeenka mum, kañum e laɓɓinde soɓe e tuundi, wamba e keeci muɗum, huufa e koyɗe mum. Ɗum fof de ko haa ɓiyum o diwa, nafta, suuro. Ɗum noon ɓe mbii, aljanna gorko ko e les pele yummum, kono aljanna debbo noon, so iwee njiimaandi bammum, ko e les pele gorko mum dañata. Debbo mo feewaani bonnan ɓesngu, sabu nehata ɓiɗɗo. Nehata ɓiɗɗo o ko nehdi bonndi, sabu heewi to ɓiɗɗo sonti jinnaaɗo mum gorko, heewi to ɓiɗɗo yawi jinnaaɗo mum gorko, tawa ko yummum yiiri. Sabu so on cippiri, sukaaɓe ne ƴeewa, so ɓooyi woodat ko jibini, ma yaw ar. So aɗa haalda e joom suudu ma, ina siifto ma, walla ina jalkit ma, e omo yawi ma e nder gondigal mooɗon, ɓiɗɗo o so jibinaama heen, woodat ne wayi, ko noon yiirata. So tawii noon debbo ina jogii daande caggal gorko mum, so ruŋtiima fokkiti yehi tan, debbo o wiya, "Kuywere bonde, miin aɗa sikki miɗa jaɓan ma ɗum, miin mi jaɓantaa ma ɗum." E aan baaɗo ni, baatuɗo ni o, ɓiɗɗo o ina nana ɗum, sikkata ko goonga. So ɓiɗɗo sikki ko goonga noon, haa mahiima heen, haa mahiima e majjum, won ko bonnata ko heewi e nguurndam ɓiɗɗo o, e nguurndam galle o, hay e nguurndam debbo o. Sabu so ɓiɗɗo barkinaani, hay yummum tina. Debbo ina foti ƴeewde wonde façon ma gorko seeki wuro, ina hasii e nder wuro ngo ɓiɓɓe rewɓe moƴƴuɓe jibinannde, faɗɗuɓe ma ina heen, joomen jimme welɓe ƴiiƴam, ina e nder he finɓe faamɓe jannguɓe ina heen. O ari kanko gorko o, naati galle bamma. E nder galle mum he kadi waasata rewɓe wonɓe heen ɓe ndesaaka, tawa ina paɗɗuma, ne ɓurma moƴƴude jibinannde. Kono noon no suɓtimaama e nder galle he, o wi omo yiɗma, omo yiɗi nguurdon, ndesondiron, paggodoɗon ɓesngu. Ine foti aan debbo mbaasa yiide hoore ma, njiyaa mo kanko pasniiɗo ma. Yejjit hoore ma, njiyaa mo. Sabu mawɓe men ine mbiya, haalooɓe ko nafata. So tawii aan debbo aɗa yiɗi gorko, ari e ma gorko jiɗɗo ma, jaggu jiɗɗo ma o, ngoppa mo njiɗɗa o. Sabu ko jiɗɗo ma o moƴƴintu ma, kadi debbo ne heɓra fof, ko noon jaggirte. Fulɓe mbii, ko jiɗɗo liɓete e coggu. Aan debbo ko aan yiɗi gorko. So gorko o ine humpitii ɗum haa faami ɗum, ine waawi leeptirde ma ɗum. Sabu so hoynii ma muñat. So fiima ne a muñat, ko waɗ ma fof a yaadat heen. Ɗum noon, jaggu e jiɗɗo ma o, teddinaa mo, gorko yiɗi tan ko teddineede. So a teddinii ɗum tan ko aan jeyi ɗum. Ahaa noon aan gorko. Mbo ndesata o de ko hono ma. Tawde a heɓtinii mo, a resii a addii hono ma, tiinno waɗ ne ngondirɗon. Neɗɗo muñiranta mo ɓuri doole, ko haa ɓurɗo ɗum doole muñana ɗum. So tawii noon ko doole ngonnoo, won ɓurɓe doole. So ɓe kolliriino doole, hay gooto wonataa e jam. Eɗen nganndi Allah ko kanko jogii jam. Ko Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o jogii jam. Allah de ko kanko jogii. Kanko woni adan, woni wattan, jogii jam. Jam o jogii o noon, o totti ɗum yimɓe, so jolaama o loppita. Sabu Allah rokkata luɓal. O loppita o jogo, so tottaani yimɓe jam, o waɗaani yimɓe e jam, hay gooto wonata e jam. Te so waɗaani yimɓe e jam, hay gooto yahata police, hay gooto nawata mo gendarmerie, hay gooto nawata mo tribunal. So weliima, a moɗat konngol ma, so mettiima, a moɗat tuutaaɗe ma. Alaa no mbaɗata. Mbo wela, mbo metta, dote mum ko caggal mum keedata. Ɓe ngonata yeeso haa abada. Allah ko kanko woni baawɗo, kanko woni dokkoowo, woni kaɗoowo. Allah kam ñaamata suukara. O ɓamantaake avocat, o yiɗetaake e biro makko, saga o deeyɗe. O ñaamata suukara, so ñaamanno suukara o yeene. O ɓamantaake avocat, saka o ñaawto ko ñaawnoo ko. O yiɗetaake e biro makko, saka o wonana o walla o wonana oya. O deeyɗe, wooda ko waɗi ko fotaano waɗde. Allah ne nuunɗi, Allah juumata. Allah ko waɗi fof ene jogii e muɗum daliilu. Ko neɗɗo juumata, kono Allah juumata. Neɗɗo kadi